bandiraɓe eɗen ɗo e commune mbo Ɓokki Diawe lappol patam lamiwol ngol ganduɗa ngol président gardiɗo mouvement Oummo e Dionde hande noon ina wonno inauguration bureau mo ganduɗa ko ɗo e Sadel eɗen kuccodiri e gardiɗo mouvement Oummo e Dionde holko mbawɗa hen artande yimɓeɓe. bandiraɓe Piindi TV hande eɗen ɗo e wuuro Sadel no mbiruɗa ni hande woni inauguration bureau de poste ko infrastructure mo ganduɗa hande amin cohli ɗum par ce que ko infrastructure moƴƴo baɗɗo contribuer ou bien baɗowo contribuer au développement local et puis aussi ko infrastructure mo ganduɗa ene jeeya kene nawra wuuro yesso ɓe mbi noon mo yettani sababu yettata Allah sababu o ko musidɗo meɗen neɗɗo meɗen Abdoulaye Mamadou Bocar ko kanko rewra ɗo ha monsieur le président de la république jaaɓi addude infrastructure baɗo ni addi ɗum nanni ɗum e Sénégal du moins nanni ɗum e Sadel en beltima hen no fewi en beltanimomo en beltanima bandiraɓe Sadel naɓe eɗen mbiyaɓe tan yoɓe mbaɗ ɗum un bon usage gam outil o ko kamɓe jeeyi ɓe mbasa weltidade ɗum. ɗum noon Allah jarama a jarama holko mbiyata sukaɓeɓe min ji mouvement ma o holloriɗo hoore mum. eyyi sukaɓe ɓe foof ko kamɓe yiddam hakkudam e mabɓe ko hunde nde ganduɗa wona to am ko Allah waɗi kam e ɓerɗe mabɓe yoɓe paam noon noɓe kolliri hande yidde ni ɓeydi minnene aussi ñimnudemi e dardam pour daranadeɓe ko mine mabɓe gondi kamɓe sukaɓe Sadel naɓe so Allah jaaɓi ko mine mabɓe dardoto ko minene mabɓe jadata ko minene mabɓe aussi minene mabɓe jadata ha commune de Ɓokki Diawe laamu ngu min ƴefta ɗum min gara min darono diwan o min darono wuuro amin cohliɓe hen e keewal amin cohliɓe e dental. mbiye Toure so haali jaɓon Toure merci beaucoup. Hey, vamos bien. ɗum noon bandiraɓe joni no en batta so wona tottude o mo ganduɗa ko joom wuuro maw on woni omo ganduɗa ko Ismaïl Bal ko kanko tigui tottoten konngol o haalda e omo ganduɗa ko Abdoul Aziz Toure malla mbiyen yeɓoɓe ayawa haɓirde Piindi TV kono koye ballal mouvement Oummo e Dionde. assalamu aleykum wa rahmatullah ko adi foof ko julde yettude Allah e julde annabi Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam min mbiya on kadi bisimilla ko jiɗɗon ko kadi yo Allah waɗi hen suturu yo Allah wallu namdi mama mi hol caɗele amen mbaɗa sikkine garaton nde on jiiɗo ndewɗon ɗo e ɗum kam koye caɗele ɓurɗe labtude jeeya hono laawol e ɗum kam emin manka ɗum e ɗum kam koye caɗele amen ɓurɗe mawnude jeeya minen kadi komin remoɓe tan minen komin nokku remoɓe komin balla fof min jiiɗi walle tan ko fate ndema inchallah eyyi ko ɗum ɓuuri wonde haajuji amen tigui rigui inchallah eyyi to batte caɗele woto kam min ngala kam suudu safrirdu ɗum kam koye caɗele he jeeya eyyi kono ko ɗeɗo tan ɓuuri wonde kam caɗele tengtude.
tan woni min bisimilla moɗon kadi enen fof en gotum sadil gijilon dundu haɗo ko neɗɗo goto woni ɗo fof dildan e politique o fof ko gotum eyyi ɗum noon bisimilla ma min gandanoma hanko min gandima eyyi Allah addima haɗo min gandima kadi ko jewtuɗa ɗo ko fof goto mboɗo haala ka min nanati horam kalɗa ko fof ko hunde toɓɓere kadi labtunde eyyi ɗum Allah jarama on jarama bisimilla moɗon nokku assalamu aleykum monsieur Toure a salminama an wondiɓe ma yaadiɓe ma fof min calmino min juurima on min mbi on kadi bisimilla moon hande bisimilla moon janggo bisimilla moon ha lewru ndu maaya tawɗa ko terteɗe pusi guila min juuli waktu ha oɗo ñalawma to gonɗen ɗo joni koye tertema min goni wuuro ngo fof ɗo renduno tawɗa noon yimɓe carima hankkadi wonnoon ɗamtidama hankkadi wonnoon affaire o hiiri kono wuuro ngo fof ɗo wonno eyyi ko Hammadou Gadio noon kañum rendinno minen fof yomin par min tertoma aɗana ara min jaɓɓoma min bismoma amin belte garangal ma noon amin mbima bisimilla Allah bisimilla ma amin goni caggal ma ha yeeso kadi ko lawol eyyi minen noon komin rewɓe gawdal komin dariɓe noon komin liggotoɓe komin joom sardiŋaji en komin remoɓe amin jiiɗi wallede fof ndemowo kam aɗani tan ko yiiɗi wallede ala fof ko añi ene yiiɗi kalis ene yiiɗi gollorde ene yiiɗi masiŋaji ene yiiɗi engrais ene yiiɗi awdi ene yiiɗi fof komin liggoroɓe komin dari minen rewɓe gawdal naɓe ko sardiŋaji amen min liggoro eyyi kono kala komin balla affaire balle wuuro amin jiiɗi bisimilla Allah noon bisimilla ma sadel kam e gawdal ko gotum an a anda ham kono sen namdodiri ma en gandodir min komi gawdal najo bundi gawdal komi mbi joom wuuro gawdal Ousmane Demba sen namdodiri ma en jirodir amina caggal ma so Allah jaaɓi emin gonde ma hande janggo e ɓawa janggo fo bisimilla ma noon bisimilla ma bisimillahi taala wa barakatuhu bandiraɓe gawdal naɓe mi salmini on mi juurima on mi salmini chef de village joɗiɗo ɗo o min beltima e jaɓɓugal moɗon min beltima e mobilisation moɗon Mouhamadou Gadio liggey ma e nder gawdal yooɗi nde kolluɗa wonde aɗa yiɗi ummo e jonde aɗa jeeya hen nde min gari ɗum tengti min paami sikke ala ni no mbaɗɗa ɓerɗe ɗe hande ɗe ɓuuɓi ɗo ɗo gawdal naaɓe Allah addi en ɗo hande hakkunde neɗɗo e yiɗɓe muɗum hakkunde ɓiɗɗo e wuro muɗum ko gawdal e sadel ko hunde ɓoyde ko sadel e gawdal ko koye fina tawaji men jam gonɗo ɗo no e caɗele ɗe ndenduɗen ɗe kala moɗo sadel ɗo ala ko yiɗani ɗo so wona jam kala gonɗo ɗo aussi ala ko yiɗani sadel so wona jam wona gawdal tan noon e sadel ummani en kono jiɗɗen ko hollude wonde relation ngaji gonɗo ɗon ɗi wona hande ɗi puɗɗi eɗen gummi eɗen dari nde wonnoon yidde hakkunde meɗen ko hunde tiidde so tawi a yiɗi holko mbaɗata a hollirat so mi wawa hollirde yiddam so tawi koyngalam daraki ɗo nden so tawi koye haala tan ma wot e moɗon sikkitiɓe gande wonde kiram e caɗele meɗen ɗeɗo mo jeunesse o haalanno kiram e caɗele meɗen e cuuɗi men cafrirɗi kiram e caɗele meɗen e laabi ɗi deweteɗi ha ɗo ene yette hande min mbaɗi ɗum expérimenté minen e koye amen nde min garata ɗo nde gande wonde
ala ko ummini min so wona yidde wedde on jungo pour liggodade e moɗon liggodade e moɗon ngam amin gandi wonde ɗum ɗo komin tinata e becce amen oɗo musal momin jirata e guite amen sikke ala ɓiɓɓe diwano felliɓe ko kamɓe mbawi yajude ɓe mbaɗa dental ngal ha Allah hokkaɓe koɓe jiiɗi ko amin jiiɗi darade waylude gonka meɗen amin jiiɗi darade pour ɓamtare diwan meɗen amin jiiɗi wallodirde e moɗon pour liggotoɗen ha janggo meɗen e janggo meskuji meɗen waɗa nafoore taweɗen ɗeɗo gueɗe kalaɗe foof noon ko yidde nde min jogui yidde nde ganduɗa hande pour hollidde on nde min gari ha ɗo haalande on yidde nde min gari min kolliti on yidde amin ñaagui on noon yon gar on noon nde tawtomi min e ndeɗon yidde liggotoɗen jiyon hen koye moɗon min jiya hen koye amen en darota ko ɗo eɗen mbaɗa promesse uji kono eɗen gandi hande holko woni caɗele meɗen ngare ballodiren ngare daroɗen ngare cirñunoɗen ngare balle min nomin balliri on ngare kokke min nomin darorto ɗo gueɗe ɗe peccete min ciftoro on min gaddan on ngam wonɓe toon ɓe wona ndimagu ngo ɓe ɓuuri en wona yidde nde ɓe ɓuuri en wona patriotisme gonɗo e mabɓe mo ala e meɗen so tawi aɓe mbawi darade ɓe darano nokkuji meɗen nokkuji mabɓe kamɓe enen en pota jasde sen darima men darano nokkuji meɗen kono noon amin mbawi wadde ɗum e dow gueɗel garon tawton minen e ndeɗon darde gare jaaden mbaɗen dental ngal ngam wiyama wonde ko dental woni doole gonga tigui ko dental woni doole so tawi mbaɗa sohli dental ngal somi ari ha ɗo oɗon gandi ko woni ɗo ko mi holli on ko woni ɗo ko mi haalni on ko woni ɗo ko mi weeɗi on jungo go saabu Allah jagge hen ngam jiɗɗo wallodirde e ma oto jaaɓe on buɓɓo ngam so tawi o buɓɓima ha o ruttima janggo mo wallatano mo ko kanko continue jooɗade ɗo aɗa continue woyde gare gussen gojji ɗi daranɗen koye meɗen ballodiren ɓamten nokku men ɓamten commune men ɓamten leydi men mi salmini on mi juurimon ɗum noon bandiraɓe ene mbiron ɗen ni ko nder wuuro gonnoɗen kono eɗen ɗo yaltirde wuuro e galle o mo ganduɗa ko Abdoul Aziz Toure gardiɗo mouvement Oummo e jonde hande noon paaɗen ko toon to Dumgari Diaw on jiiɗo hande e nder sadel ala fof keddiɗo bandiraɓe foof gari nottima mawɓe e sukaɓe kamɓe fof en jii oɗo mbumbawi mo ganduɗa ala ɗo mbawɗa ɗum fondude kono noon mouvement Oummo e jonde are moon kono Piindi TV e émission holmo woni an joni joni ko ɗo e galle o mo ganduɗa ko Abdoul Aziz Toure ko ɗon gonɗen ni paaɗen ko Dumgari Diaw taw heedi caggalam ko Ndeye Fatouma Sali jarama ɓe jarama kamɓe ɓesgu Dumgari Diaw Allah jarama ɓe jarama kadi kamɓe e joom wuuro mabɓe alhamdulillah rabbil alamin noon eɗen gandi wonde gueɗe ɗiɗi ɗe tambi oɗo aduna ɗum ɗo ko laamu ɗum ɗo ko diine kanƴe tambi aduna laamu noon so rewi ummirama dow ari ha less kono makko ɗo jofata hande mo daarimo ɗo e ngoɗo wuuro yiiɗo préfet mo daarimo yiiɗo sous préfet mo daarimo yi gouverneur kono kadi yi président de la république enen foof eɗen gandi joom wuuro ene gasa sona galle mum ala ko jeeyi e wuuro ngo kono kam so wiyama joom wuuro tan gasni haala saɗa naata e wuuro noon wayno joomum ko ɗum woni ko saabi garal amen ɗo henna amin gari ɗo ñaagade yamirore taw kala ko waɗa ɗo e lor mum e tampere mum e dille mum e hamamuye mum fof nde o faggoto o yaafano en ɓiɓɓe wuuro ngo fof kadi o waɗa ɗum wonde ko hen tan jeeya o yaafnono en ɓiɓɓe wuuro ngo o anda wonde ɗum ɗon wonano sababu ko wawi jibinde e bonande ko wawi jibinde musiba e ñaagaki ɗum Allah addi en ɗo koko addi en ɗo ko addi en ɗo ko ɓamtude ni diwan men gollanade diwan men so ɗum ɓenni saldu diine ndu so ummama ɗo ko toon foya kala kene waɗa kadi ma yaada e duwawu yaada kadi e yamirore ɗum ne kadi so ummama ɗo so Allah jaaɓi ko toon yehete ɗaɓɓe toon kala ko waɗe ɗum noon Allah jarama a jarama min nani haala ka deeƴi ɓerɗa men ɓuuɓi ɓerɗa men
min mbi inchallah ko duwiɗa ko wonde oto won goo wona sakket yo Allah jaboni ɗum ya barke Allah Allah jarama on jarama kala jogiiɗo yidde moƴƴere jiɗɗo ɓamtude wuro mum jiɗɗo ɓamtude diwan mum sa yi dariɗo ene waɗa ko way noon ene yahay ɗeɗon pelle wodan manan ko nangude hen o wi ɗum noon aɓe mbima kalifma Allah sukaɓe amin ɓe kamɓe deeso Allah ɓe jawani ɓe min jawrani ɓe emin jetta ɓe dendagal kala ko jiiɗa ɗo e Dungari Jaw caggal Allah e nelaɗo mum e Cheikhnama Tijani o wi ko kamɓe mbaɗi ko kamɓe cippirte kamɓe jahara kamɓe gartara kamɓe gaddara kamɓe pidara kamɓe gaddara o wi ɗum noon o wi soɓe jii moɓe jiɗi reggodirde moɓe jiɗi wallodirde ɓe gaddani min o wi min mbawata ko jaggunen juuɗe temedere min mbiya kadi bisimilla moɗon o wi min beltanima on amin mbiya on bisimilla moon o wi no ceerno Amadou Saydou wi joni ni o wi ota won cakkitto jaɓɓeteɗo ɗo e ñalawma hande o on to jaɓɓune limtintaɗo woni monsieur le maire inchallah Allah ala ko roñi ko jogui ko ne heewi ene heewi enen foof eɗen keeƴa hen ɗum noon yo waɗanen an andi ko jiɗɗa kono ko Allah andi ko ɓuuri moƴƴude e men ko yo Allah waɗanen ɗum o wi bisimilla ma e Dunga he emin jetti Allah o wi ɓe jetti Allah ndew ardi min o wi ndew ardiɓe min keftinimo o wi ɓe keftinimo e jaɓɓal ngal mo jaadata e makko o wi e jaɓɓal ngal ɓe jaadata e makko ngal gila Allah addimo ɗo o wi gila Allah addimo ɗo Allah waddi min Allah waddi ɓe min jiya makko o wi ɓe jiye makko koko famni koko famni ɗum tagi o wi ko ɗum tagi min ndewe makko ɓe ndewe makko ene heewi foɗantoɓe min de ene heewi foɗantoɓe min o wi ene heewi foɗantoɓe ɓe kono minen o wi kono kamɓe min ndewata koko min keftini o wi ɓe ndewata koɓe keftini emin keftinimo o wi eɓe keftini Abdoul Aziz e jurum makko e jurum makko e windere nde e windere nde jurum makko e bandi ko en e bandi ko en jurum makko e wuro to jibinoɗo idi wuro to jibina saade ɗo ko ɗon idino o wi ko ɗon idino ha sare commune ɓoyde o wi ko ha sare commune ɓogiji ɓe e commune he o wi e commune he o yi tampere min tampinde o yi tampere nde tampuɗen o yi caɗele ɗe o yi caɗele ɗe ko ɗum tagi wari
o wi ko ɗum tagi o ari omo ari momtude gonɗi meɗen omo ari momtude gonɗi men woto wiya noon rewɓe banɗa men ɓe o wi omo wiya rewɓe bandi ko hande ko rewɓe e sukaɓe o wi aduna ko rewɓe e sukaɓe yo mbattu haqqille yo mbattu haqqille mbattay makko haqqille kanko mbattay makko haqqille kanko Abdoul sibo ari ko wallude min o wi sibo ari ko wallude en garɗo walludema noon o wi garɗo wallude en ƴewno ballirɗa ɗum ƴewno ballirɗa ɗum minen noon o wi enen noon enen gummi enen daadi eɗen daɗi enen gari walludemo kanko eɗen gari walludemo sen ballimo balluɗen ko koye o men wi sen ballimo balluɗen ko koye ngala kala ko dañi o wi kala ko dañi seeɗa e famdude seeɗa hewde e famdude hewde e famdude hewde e famdude o artata koto men ɗo o wi o artita koto men ɗo ɗum noon o wi ɗum noon ko ɓiɗɗo diwan o ko ɓiɗɗo diwan ko daraniɗo commune Ɓoyi Jawe ko daraniɗo commune ko jurmiɗo rewɓe worɓe wonɓe ko jurmiɗo rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe ɗum noon ballen mo o wi ɗum noon ballen mo jagganen mo koyngal jagganen mo jungo jagganen mo jungo jagganen mo jungo jagganen mo hoore jagganen mo hoore jagganen mo koyɗe jagganen mo koyɗe ha Allah yettinamo to yimɓe ha Allah nawamo to commune ɗo jeeɗa waɗa mo monsieur le maire wallahi ko ɗum tan jiɗɗen o wi ko ɗum jiɗɗen ko ɗum kadi ñaaguiɗen Allah o wi ko ɗum ñaaguiɗen Allah mi somi wi waɗa haala e Abdoul Aziz ko ngandumi ko o wi kanko so wiyomo haala e Abdoul Aziz ko andi ko ɗo malten o wi ko ɗo nangue ngue fuɗata kono mi wasa junnade o wasa junnade ene woodi bandiraɓe meɗen o wi ene woodi bandiraɓe wonɓe fotɓe medde hen fotɓe medde hen kañumenne ɗum noon mi salmini on mi juurima o on wi o salmini o mi juuri weltanima on ononne o wi o salmini on ononne oɗo compagne dawɗa amen o wi oɗo compagne dawɗa e mabɓe oɗo semaine foof o wi oɗo semaine foof eɓe ndewe amen o wi eɓe ndewe e mabɓe tomin ñalli ko ɗon min ñallata ɓe ñalli ko ɗon ɓe ñallata o Piindi TV o wi Piindi TV tomin jooɗi ko ɗon ɓe jooto ɓe jooɗi ko ɗon ɓe gulehi mabɓe tampere mabɓe e warñede mabɓe warñede mabɓe e heege mabɓe e ɗomka mabɓe fo eɓe jaaɓi eɓe gonde amen eɓe jaaɓi eɓe gonde min ɗo ni mon ononne o wi ononne yo Allah juutnu balɗe moon Allah juutnu balɗe moƴƴina battere moɗon tampere moɗon Allah jarnano moɗon yo Allah yoɓon kadi o yidde jiɗɗon Abdoul Aziz nde kadi yidde jiɗɗon Abdoul Aziz yo Allah yiɗon nden yo Allah yiɗon nden onon jaggimo onon batte makko haqqille onon ndewe makko onon pewnanamo kadi Sarif mi salmini ɗum mi juurima ɗum o salminimo o juurima guila ñande min jiimo gotol o wi guila ñande kawruɗon ñalawma goto ha hande ha ñalawma hande min jiyane makko komin kutorimo ɓe jiyanema taw emin gandi ko lamɗo o wi eɗon eɓe gandi ka lamɗo kanko fo e wondata ɗum nelaɗo kanko fo e wondeta ɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o jaaɓi yaadude e amen o jaaɓi yaadude e amen e tampere makko e warñede makko e haajuji makko o woppiri ɗum saabu Abdoul Aziz Toure wona Abdoul ne jari ɗum o wi won noon Abdoul ne jari ɗum kadi kanko omo jari ɗum kadi kanko omo jari nde tawno so neɗɗo timmuɗo tawno neɗɗo timmuɗo wawi timminde timmuɗo sa timmani a wawa timminde min ñagani moom Allah moƴƴere ɓe ñagani mama yo Allah juutnu balɗe moƴƴere yo Allah juutnu balɗe moƴƴere on jarama salmini on o wi o salmini on o jarimo on merci en puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jaafotoɗo on lamɗo e ñalawma jobdi o moƴƴere koye maɗa min ɗaɓɓitta yaafuya koye maɗa min ɗaɓɓitta rewnu min e dow lawol pottigol ngol selata selmbata banda men neletake e asaman ko ɓuuri cuurki ɓe mbi noon pulaar wino ko yeeso ma waɗa hinere nde guite ɗiɗi mbawa fodde e hoore mi salmini dendagal bandiraɓe nootiɓe ɗoɓe debbo hen e gorko hen suka hen e mawɗo hen yo Allah jarnu tampere sikki ala ñalawma fof ene waɗi joomum oɗo ñalawma o jeyama e ñalɗi kaltiteɗi oɗo ñalawma o holliri hoore makko oɗo ñalawma ko ñalawma cukaku oɗo ñalawma ko ñalawma hoodere jamanu oɗo ñalawma ko ñalawma Abdoul Aziz Touré sikki alane kadi ene wonana en weltare no feewi so tawi en jiidimo e tanum Nabil Moustapha Seydi Aydara min calminima min juurimama ngam somin jiidima e Abdoul Aziz Touré ɓerɗe amen ɗe ne jeeda kala ko jiiɗa noon e aduna ko tinde ɓuuri welde saka noon nde tinɗa tinɗomo o ene tinma ɗum noon bandiraɓe min gandi noon Abdoul Aziz Touré ene tini rendo ngo
ene tini tampere mon ene tini ko jiɗɗon ko ene tini sunare moɗon kadi Abdoul Aziz Touré ene anniyi daranade on ɗum eɗen ñaago lillahi joomam nde Allah sembintamo kalanmi ɗo noon koye dow inde dow jeeri kala jeeri ndi funnague hirnague rewo e worgo mone moɗon kala kalanmi koye dow inde mum paamon ko wone ñaw becce mon ko paamon Abdoul Aziz Touré nani ɗum kadi o yi ɗum o woytimo ɗum amen gandina kadi ko goƴa makko heewi ko jiiɗen politique kono hono oɗo min de mi yiyani taw e oɗo saaha mo kawruɗen mboɗo ñaago on nde goto e moɗon fof wattata e makko hakkille nde goto e moɗon fof wattata e makko hakkille kanko woni candidat du changement jiɗɗen ko changement jiɗɗen ko waylare jiɗɗen ko ɓeydare jiɗɗen ko ɓamtare yo Allah wallu ngel ɗo cukalel dow jeeri noon wima ene salminma ene juuroma kadi ɓe mbima henne ɓe tini ko tinɗaɓe ko kamɓene kadi eɓe tini no tinirɗaɓe ni eɓe mbima henne noon ya yaaru yeeso e ɓena caggal ma oto hul oto fayi ganda noon jeeri ndi kala commune mo ɓoki jawe kala mi famnuma kamɓe foof e ɓena caggal ma amin ñaago Allah tan nde Allah sembintuma nde Allah wallanma kadi ha jettina nde ɗo fandare ko dongal musgal noon kono onon ɓeeɗo commune de ɓoki jawe assalamu aleykum rendaɓe diwan assalamu aleykum sehilaɓe assalamu aleykum commune mo woki jawe jeeri e waalo e takkotalol ngol on calminama on juurama mi salmini goto e mon fof to salminte weltoɗo hande noon en delti Allah en jetti sababu hono dendinde en ɗo hono Abdoul Aziz Touré tukalel joobo jam jamanu vraiment en jetti Allah ko wonno e becce men ko wonno tampere men ko wonno miijoji men ko ɗum nde Abdoul Aziz Touré ari yewtidde mon ari hollidde on ari haaldude mon ngandon noon on dañi to jagguɗon on dañimo kalduɗon on dañi to momtuɗon gonɗi mon sibu ɗum laawol ngol juuti funti heewi hunde fof yiyama surtout noon enen rewɓe enen sukaɓe jaggen Abdoul Aziz Touré ko suuɗi e ko feeñi kanko e sarif meɗen sarif noon kala ko haala e muɗum ne heddi sibu ɗum eɗen gandi o wala poste o wona ministére o wona haydara kono ko vraiment komo waɗi représenté commune ɓoki jawe surtout la jeunesse assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe Dumgari Diaw on calminama kadi min juurima on kadi min beltima e mon min ko mbiyanmi ko toujours min mbiyata on bismima min par ce que ko minen ponno bismade on nde wonno commune ɓoki jawi min mbaɗi foof ko wuuro woto kala tawɗo goɗɗo ko tawɗo foti bisnaɗo tawaɗo par ce que ko gotum minen min mbaɗani gueɗe ɗiɗi ittata noon min calmini musidɗo amen joom wuuro men mo tawɗen ɗo min calminimo no feewi ko musidɗo no feewi jokkodiraɗo ko ɓooyi ko wona hande caggal ɗum ɗon kadi mbiɗa wiya dumga sukaɓe dumga boosoye walla jeunesse dumga boosoye amin jafno on e banggue goto hono ko kalnon ɗo joni ko na muusi min e nder pittali amen kono ko kumpa wonno kadi min tinani so wiyama hande oɗon université hay logement on ngala ko gacce e amen min tinani kono son ƴeewi tan woni haare amen no foti liiduruji goni commune ɓoki jawe aɓe mbayno leydi hay goto e mabɓe darotako ƴeewa wallude on ƴeewan on logement ko jasire mabɓe haala laaɓat minen noon min tini ɗum joni min jiiɗa ɓiɗɗo fuutanke cuufrowo e nder aduna he
mi haalani noon haala gonɗo université na ƴeewa gandal mi waynaki Abdoul Aziz kono ha joni kadi koyngal walla jungo Abdoul Aziz jahanmi min mbawa fof min gonani e laamu kono amin gandi caggal hande no ɓuuri yawirde mamin ƴetto cuuɗi 5 walla 6 to ganduɗa suka mon na liggo hen na koɗo hen joni noon so woni bojji men komin ɓoki jawe no foti leader uji goni ɗo henne est ce que won koɓe meeɗi nafde on so woni ko courant en cohlani ko force ko foti wonde ndiyam ko même chose no foti somoruji goni ɗo henne élection dawa ƴetten kartal men jeeyen ɗum pour 3000 francs est ce que ne jari ɓe jarani ɗum soɓe ngari ɓe kumti haajuji mabɓe on gonta yiideɓe ha ñaɗa ɓe cohloyi on minen noon jamma e ñalawma ko minen e mon gondi jamma e ñalawma ko minen e mon gondi mi wi noon jeunesse o avocat mabɓe ko mino ɗum tagi min ɓornade ngal ɗo ɓornugal ha mbawa andude avocat mabɓe ko mino te wona dow jeeri tan wona waalo tan wona dow tali tan ko commune ɓoki diaye fof no fotirno avocat jeunesse o e rewɓe ɓe ko mino somin jeehi noon hamin cuusi ɓorde wutte sérifagal ngal joƴƴinde ɗum e nder galle sérif mamin min ɓorno wutte politique par ce que mette keewe amen hande hay goto liggaki mo ala saret ko mayɗo joguiɗo saret hay tenoyde yeeya ronki natti ronki aɓene jogui ko gasara baɗe posuji mabɓe no foti e mabɓe noma holmon mbawi wallude jeunesse hay goto donc gudditen guehe men goppen politique en ɗam goppen politique cihilagal goppen politique koddigal ƴeewe politique baɗɗo e men gartam ƴetten ɗum ɗon sen jeehi ha politicien ji ko ganduɗa ko bandiji cuusi darade na mbiya en ken saranteɓe poɗɗen uddide guehe men na muusimi ha ɗon wawi hadde te haram fof ko ɗum ɗon mi tawi noon parɗo mo ganduɗa min e makko jikkuji amen goɗɗodirani walla jikkuji amen ko gotum woni hono Abdoul Aziz hademi ndewo areyam hademi jaɓandemo walla omo sikki ha joni ni mi jaɓananimo par ce que mi wawa suusde ŋabtude hunu kam hande mbiɗe rewa e makko ko ganduɗa taw mi andamo mi ƴettu renseignement ji makko ha no cohlirmi ni ha gandumi dow e less ƴettumi neɗɗo mo ɓurmi hoolade nder yimɓe woni ha Abdoul Ka jiimi Abdoul Ka no waye makko jikku mo ganduɗa mo bawmu Abdoul Ka heɓane makko maire o rewi caggal makko ha tampi wawa hebdemo jiimi o ari wonno ko Abdoulaji ɗiɗi kawri jaadi cuusal naati hanke mi noddi ha leyɗele tubakoɓe ɓuri hebde renseignement e makko par ce que min cohlani hande funtede hade min nadde hunde ma laaɓa kanko noon mi tawi omo laaɓi omo laɓɓini te ko cuusɗo ko jambar te ko cukalel kaalowo ɗo woni ko cukalel donc on ƴetti duuɓi 60 oɗon totta nayeɓe na jaaha ho résultat mo jiiɗon so wona bone guddite guite mon no feewi ndaron ko sukaɓe tokosɓe ɓe gaynoɗa gaynani jibinede ɓen pari pour ƴettude otoji ɗi jolnon hen jahon keɓon ko jiɗɗon ko minen mbawi wadde ɗuma wona babiraɓe ɓe mbawa dogde ɓe mbawa diwde saret ɓen kolnaki yaadude minen noon komin sukaɓe tokosɓe voilà hay goto dañan duuɓi 50 amini komin parɓe dusde rewɓe ɓe dusde sukaɓe to batte liggey e foof kala ko cohluɗon so woni hoddiroji Allah so woni ko ɗaɓɓitte ko heɓama te inchallah ko heɓete ha wallahi ma on ji politicien fof no yaaha ko noon jihira politicien no yaada sérif la voilà kono somi ɓorti sarifagal ngal yaadude makko ɗum ko Abdoul Aziz tan dañi ɗum on jirta goɗɗo ɗum noon ko weltare tan ko wiide on bandiraɓe komin ɓoki jawe ngare ballodiren biɗo ken saranteɓe so ari jaɓen saranede ñamen gawri makko so hoori pettanmo
so élection yonti ƴetten gootenen mo ngannduɗaa ko cukalel na waawi wurtude ɗum capan jeetati gonɗi ko on ɓuri hoolnaade on ɓuri welde rewde min de komi pelliɗɗo caggal hannde nder e boowal ko minen jaadata minen ballondirta haa ñande puusmomi heɓami puusmo oɗon mbiya mairie ɓoki jawe min yitteram famɗi mairie ɓoki jawe cohlumi ko Macky Sall ñande o gañi mairie ɓoki jawe ko Macky Sall noddatamo nomamo no yiɗi e no yiɗiri ko ɗum woni ɗum ɗon so woni mairie ɓoki jawe tan min mi yaata mi sohlani ɗum wallahi o wona ministre o ɓeydo wallude o ƴetta yitere makko o fawa janggo e jaam hayso wona mawɗo Macky Sall omo wawi yaade o jogo doole hako ƴetta mawɗude hako ƴetta leydi ndi wallahi min ko ɗum woni yitteram kono so haali ɓoki jawe tan min wiyat mi ala hen par ce que famɗi wona ɗum cohlumi assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu Abdoul Sharif en jeni jewde Abdoul Sharif en jode heddibe ah te jaw amé ko woni quoi ah to jango jo jaw ko yiri ko c'est ko woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe commune de Ɓoki Diawe on calminama bandiraɓe jeerinkoɓe on calminama bandiraɓe dande mayankoɓe on calminama nde kalɗen jeeri en kaali jeeri dow en kaali jeeri less ala ɗo gaccuɗen en calmini ngoɗo wuro hande ngo ndenduɗen en calmini joom wuro mo ganduɗa hande ko kanko woni kilifa o ko kanko bismi en e wuro makko en calmini seeremɓe men en calmini shérifaɓe men bandiraɓe dunganaɓe hadi am nadde e discours o mbaɗa yiɗi te mbaɗa andi ko jinmi ko ɗum kokkoron kam ngam hakkundam e moɗon ko yidde tinde jinmi ko poɓɓa non kam
jinmi ko poɓɓo non kam kelle ha jirwa poɓɓo non kam oɗo shérif dariɗo ɗo mi nanani tawa haydara mi nanani tawa haydara shérif ceerno Allah jarama a jarama woni belamma amen minen ummo e jonde yiitodirde e maɗa yewtidde e maɗa jokkodirde e maɗa famodirde e maɗa hande rendude e ma anniya anniyade fewjidde e maɗa no pittirɗen kurjuru gonɗo ɗo en mbaɗi d'abord remercier sukaɓe meɗen ɓe ganduɗaɓe hande ko kamɓe goni ɗo jaati gueɓe meɗen. Je veux nommer musidɗo men sehil men jaadiɗo meɗen kamɓe ɗiɗo fof ni koɓe musidɓe koɓe sehilaɓe koɓe yaadiɓe oɗo ko Oumar Thiam responsable de la communication du mouvement Oummo e Dionde e Seydou Guissé mo ganduɗa aussi ko kanko woni coordonnateur ɗo Dumgari Ndiaw. Niide ene weli mais en même temps en hokkiri yakar waɗi hitande fawde seeɗa nde guidotomi yidirde e mabɓe mbaɗa joddo e mabɓe nden jonde nde min joddino jonde nde ko kamɓe ɗiɗo e am min goni tato won battuɗo ɗum nayoɓo kono ɓaade o ala ɗo jaggen tato joɗinoɓe ɓe bandiraɓe ɗo jonde wonno tato so arti meeting baaɗo ni holko poɗɗen wiide wadde jetten Allah ko liggey woni goonga ngam won ceernajo goto biyannoɗo mbaɗe feere tan ha joomiraɗo yoɓa haala acca golle wawa gasde ko golle tan joɓete te golle soɗe joɓama liggiɗo o e ligganaɓe ɓe e liggittoɓe ɓe kamɓe fof maɓe gandu wonde liggey o liggama no foti liggirede ni liggama nde foti liggede nde liggidama eɓe foti liggodede ɓe wadde résultat o wawa wonde goɗɗum so wona beelama bandiraɓe ndende am beelama o poɓa noon ɓeɗo sukaɓe eɗen gara e musidɓe men ɗiɗo yinnoɓe arde ɗo hande ndenda e meɗen oɗo kikiɗe ndenda e meɗen ndeɗo darde daroɗo e ngal ɗo dingiral mbawa yewtidde moɗon kono ha joni ken julɓe ko jomiraɗo hoddirta eɗen jaɓa koddirowo hoddiri wonde ɓe mbawano darade ɗo hande kono sikke ala koddirowo hoddiri wonde enen o yamiri en daroɗen ɗo hande nden noon nde dariɗen ɗo nde mbawɗen ko haalande bandiraɓe jooɗiɓe ɗo ɓe wonde kamɓe aɓe gandi yo arde darade ɗo hayso ɓe dañani no ɓe dardiri ɗo paame wonde Mayram Guissé musidɗo men ene yinno wonde ɗo hande o neldi en audioji malheureusement eɗen mbawi wiide portable o ko ñifi ɗum waɗi on kennaka musidɗo men Aliou Gaye aussi ene yinno arde darade ɗo hande kono ɓandu welani duwonoɗen mo yo Allah hokku jaam sen gummimo ɗon garen noon hankkatine eko rendini en ɗo ko
Chérif mi heɗima discours ma mi faami yiyande ma mi weeɗima junggam ko jiɗɗa ko ɗum jinmi ko jiɗɗa ko ɗum jinmi bandiraɓe ko ɗum jinnomi nande holko yiɗi holko jinmi minen ɗiɗo komin holɓen holto min gummi holɗo min dari komin sukaɓe oɗo diwan komin sukaɓe oɗo commune ala ko wone becce amen so wona yidde oɗo commune ala ko wone becce amen so wona anniyade daranade oɗo commune ala ko wone becce amen so wona fellide daranade oɗo commune en ji commune men no wayi so tawi eɗen kalta wonko ko tampuɗen en tampi e politique politicien en jiyani hay goto e mabɓe hande ene dari darde nde jiɗɗen dare nde en jiyani hay goto e mabɓe ene nafi en no jiɗɗen nafirede ni en jiyani hay goto e mabɓe ene waɗa ɗo patɗen leader ɗo en jiini eɗen mbawi wiide oɗo saaha hande wonɓe ganduɗa ko opposition darani ɗumen ko kamɓe ɓuuri liggade te enen ɓeɗo ɓe ganduɗa ala ko mbaɗɗen goɗɗum so wona wallide le président Macky Sall e liggey muɗum eɗen poti darade te kamɓe ɓe ganduɗa ɓe hande ɓe kokkama hande poste uji ɓe kokkama nomination ngaji kamɓe fonnoɓe daranade population o ha hande goɗɗo so yiiɗi nadde wasa dañde no natiri kamɓe ɓe naraki kono noon eɗen mbiya bandiraɓe politique o hankatine ko politique autrement politique o hankatine ko politique kesso politique o hankatine ko une nouvelle vision politique o hankatine natti politique intérêt politique o hankatine wonti politique ɓamtare politique o hankatine woniti politique nafoore nde jiɗɗen ara yaha e nder commune meɗen nafoore nde jiɗɗen enen e nder commune meɗen ndenden ɗum e sukaɓe meɗen enen hande nane en nani ɗo caɗele meɗen kaalade e sukaɓe meɗen janggoɓe Chérif mi weltima e proposition o koye ɗemgalam jaɓɓuɗa ko enen ndendi hen ko enen jadata hen ko enen ballataɓe ko enen ñantataɓe ko enen keedataɓe ɗoɓe poti heedede enen noon wonko cohluɗen ko cohliɗen ko ɗum darni en ɗo hande amin jogui cuusal muɗum yo haqqillaji mon ndeej amin jogui pellital muɗum yo haqqillaji mon ndeej amin jogui wiɗano tan joko molmata eɗen jooɗe jogui doole majjum yo leer machallah on nani onon fof on nani holko ɓe mbiyanno holko ɓe kalanno holno ɓe mbaɗiranno ɓe mbi on wonte saha o so yontima ɓe caron on garon ɓe mbi en wonde enen yen paam wonde ala ko gonɗen goɗɗum so wona guertode mabɓe enen noon jaggunoɗen wonde Fuuta e fuutankagal e fuutankoɓe ala ko ɓe mbawi wonde goɗɗum so wona rimɓe jagguɗen ko ndimagu fuutankoɓe gila e laamu Dia ogo gila e laamu lamtoro gila e laamu deniyankoɓe ha fate almameɓe nde almameɓe gari Souleymane Baal o darni ɗo ko ganduɗa ko ala ɗo darnano e hay aduna o eɗen mbawi wiide haalaka noon e nder ɗo e Sénégal o darni ko woni république o haali holko woni république o haali laamiɗo e laamaɓe o haali laamiɗo no foti waade e laamaɓe ko poti fadde e laamiɗo wadde hande so tawi ɗum ɗon en deglino ɗum en 1776 so hande neɗɗo ari wi en ken guertoɓe pourquoi eɗen jaɓa to ndimagu rewi
to ɓingu moƴƴagu rewi to yidde hoore muɗum rewi to horsinde hoore muɗum e andude hoore muɗum rewi oɗo neɗɗo fuutanke baɗaɗo définir en 1776 komi on kon on oto jaɓen neɗɗo o tellina en e oɗon neɗɗo so wona ko ɓeyduɗen oto jaɓen jasde ɗum kono noon wona o weekend guertoɓe soɓe cari ñaame kala carɗo ñaame bandiraɓe soɓe cari ñaame son ñaami yon ndol honde ɓe mbatti sarde d'ailleurs maaro ko joni ɓe carat so weekend guertoɗe man weekend guertoɗe kono noon ene kamɓe koɓe teenoyoɓe donc ko ƴarotoɓe majjirnoɓe joni furankoɓe komin ɓuuri jaw yi ƴawotoɓe ɓe gonta rewde teenoyoɓe haala ka haali hoore muɗum pellital ngal feeñani hoore muɗum nanoɓe dani onon tawaɓe ɗo ɓe hande on dañi ko jangtiɗon on dañi ko kalɗon naate e nder gure ɗe jeehe jiye yimɓe ɓe jettineɓe discours o haalneɓe hande wonde ɓiɓɓe mabɓe o ene wiye Chérif Ceerno o ene wiye Abdoul Aziz Toure ɓe kokkodiri juuɗe ngam yaatude heɓtoyde oɗo commune de Ɓoki Diawe mo ganduɗa ala no mbaɗnoɗo ɗum e juuɗe muɗum so wona jumre neɗɗo noon aɗa jogui droit jumde lawol gotol kono a fota hedde e jumde so tawi ka dimo on jumi gotol pirte so saha o yonti pittemo guittemo ɗo hawa laaɓa ceer gadde ɗo yiɗɓe daranade on gadde ɗo yiɗɓe dardade e moɗon gaddeɓe ɗo anniyiɓe dardade e moɗon gadde ɗo yiɗɓe on yiɗanɓe on jaam ɓe ganduɗa ɓe hande conscience muɗumen e darde muɗumen ala ko hande ummini ɗumen so wona sukaɓe meɗen e gonal muɗumen bisimilla bisimilla kono nde kalɗa fof ne jogui ko haqqillo jolata wonno min komi kirowo te kirlam fof ko fuutankagal ko kirram fof ko département Matam ko kirram fof ko commune de Ɓoki Diawe surtout noon dow jeeri wona yawade wonɓe tan de kono dow jeeri ɓurinimi kala ko jiiɗa yo leer aɗa andi on ko woni différence enen e mabɓe bisimilla enen ko ɗo jibinoɗen ɗo piƴƴen ɗo mawnuɗen en jahat vacance garten to koɗɗen ɗo hewɓe mabɓe nan ɗo henne hay goto fof ɓe ala ɗo henne galle de waɗani hoore mum ɓe garat ɗo ko nde ɓe cohli soɓe gayni ɓe jooɗo duuɓi ɗiɗi ɓe gaɗani ɗo henne ɗum tagi soɓe gayni ɗo ɗe wiye kaari de ari par ce que ko bayrunoɗo enen kadi hoɗɓe en jahat daddoyen gadden guurden e fuurankoɓe guurden e région de Matam guurden e commune Ɓoki Diawe guurden e nder kadi dow e jeeri min soɓe waɗi ladde lebbi ɗiɗi mi wondiri mo ngana jiggat ko duuɓi sappo mbanmi toon mi wawa c'est la première fois ɗanni mi mbanmi lebbi jeegom e ladde à cause de covid o wona jikkam nde ñamanmi karanmi taw mbaɗami kaarore nde lentoon mi ɗaano taw mbaɗami kaarore donc min mi jiida eɓe ganduɗa ngala cuuɗi so gari ma wood yalta wooda namɓe ɓen koɗani ɗo henne ɓe gari ko ƴewde mairie o soɓe keeɓi koɓe yaaɓe ɓe gonta artu mairie o tawani ummade taguiɓe ummade ko ƴewde poste mo ganduɗa ko ministre yagal soɓe keeɓi kadi ɓe kantina e nder koye mabɓe ɗum noon cikkumi enen en pini wonta wood ɓe ɓuurani en eɗen ɓuuriɓe gueɗe tati ken rimɓe ken sukaɓe ken suusɓe eɗen keewi doole no feewi par ce que cukalel so heɓani 40 ans sa heeɗi yeeso makko so feeɓi mama ka janowo ɗen jiida e mabɓe Abdoul Aziz
Ceerno ko Ceerno Abdoul Aziz Dieng guinirɗa ene woodi min guinirani ko Ceerno Amadou Boynaji gasi aɗa andi hakkude Ceerno Amadou Boynaji Abdoul Aziz Dieng nde jiimami mi sikkiraki nde jiimami mi sikkiraki ittata noon mi yiiɗa juumde par ce que mbiɗa wiino juumde ɗum tagi mi yiiɗano juumde nde janggumami gandumami tawmi ko jaadigal Ceerno Amadou Boynaji e Ceerno Abdoul Aziz Dieng woni hakkude men min e ma ɗum tagi waɗa hulla assalamu aleykum wa rahmatullah on jarama machallah bandiraɓe bandiraɓe on nani haala ka on paami haala ka décision o noon heddi koye juuɗe moɗon minen min cohlaniɓe pour min daña escalier min cohlani hande oɗo politique pour min daña hen komin guuri ene min guurdi min cohlani oɗo politique pour dañde hen des promotions ɗi ganduɗa ɗi hande ko koye amen ummini min kono noon amin cohli oɗo politique ngam min jii caɗele moɗon te ala ɗo ɗum safroto so wona hande min mbawa yaadude e moɗon amin jogui yidde nde amin jogui pellital ngal e doole ɗe kono noon eɗen mbawi wiide doole ɗe ha joni wonko manki hen manque doole ɗe ko dental ngal ɗon wonaɗo amen tan koɗo moɗon amin cohli hande mbaɗon fimde waɗen fimde mawde fimde nde wona wotere amin cohli gardan dental tawa dental ngal ko manggal amin cohli jahon mbaɗon convaincre mone moɗon foof neɗɗo mo andi ara yanta e meɗen tawta en e nder darde nde amin cohli on paame wonde amin jiiɗi yaadude e moɗon amin jiiɗi yaadude e moɗon par ce que koye mon min jeeya amin jiiɗi yaadude e moɗon par ce que somin degli probléme aji moɗon koye probléme aji amen min degli amin jiiɗi yaadude e moɗon par ce que koye moɗon min pindi par ce que koye moɗon min koddi amin jiiɗi yaadude e moɗon par ce que aussi won yaware nde min jii yaware fawande e moɗon fawande amin jiiɗi darade amin guittande amin jiiɗi yaadude e moɗon ko docteur wi nane ko hande koye leydi ndi jeeɗen e leydi ndi jeeɗen nde wonɗo gueɗe ɗe peccete ɗo gueɗe ɗe peccete ɗe eɗen cohli yaaɓe jooɗoyade toon taw ko enen jooɗani en jii wonde hande jooɗiɓe ɓe jooɗani ko koye muɗumen kono jooɗanaki en saabu Allah amin jiiɗi yaade min jooɗno on toon min gaddano on komin poti addande on mballe min nomin balliri on mballe min nomin darani on mballe min nomin momtiri gondi meɗen mballe min nomin cafriri caɗele meɗen mballe min nomin balliri sukaɓe meɗen no liggori mballe min nomin balliri ñawɓe meɗen no cafrodi mballe min nomin pewniri janggo meɗen mballe min nomin dañiri yaade taw min perkittako mballe min e dental kala e saaha ko ɗum addi min e yewtidde e moɗon ko ɗon min paadi on te ko ɗon ne aussi poɗɗon daranade min paame hande ɓiɓɓe mon pelliti daranade on son ballani min hande hamin mbuɓɓima janggo goɗɗo dañata oɗo courage wawde arde ene waɗa komin mbaɗata ko paame wonde amin jiiɗi wonde c'est pionnier la kala ko heeɓi min hen amin jiiɗi kala ko heeɓi min hen amin cuusi kala ko heeɓi min hen amin paadi ɗum ala haydara komin gacci kala koɓe mbawi yoɓe mbat kono hande gueɗel gotel tan min jiiɗi ko onon mbawan arde jaadone amen paame wonde son jaade amen ko koyngal yesso tan min jogui min jeccittako jiɗɗo wadde goɗɗum yo wat kono minen hande liggey amen hande combat amen hande vision amen hande darde amen ko darde moɗon kono saabu Allah mballe min pewjen pewnen ko jeyɗen woni commune meɗen keften ɗum gam en juumi hankkatine il est temps de rectifier le tir Allah jarama on jarama mi weltani on mi salmini noon avant eɗen jaaha bandiraɓe mi salmini vraiment bandiraɓe Oummo e Dionde mi yi darde moɗon l'ensemble des leaders de Oummo e Dionde mi yi pellital moɗon gila ne wiye wonde ene wonata ha hande heɓama ɗo on meeɗa ruttitade caggal mbaɗa wiya on noon wonde paame wonde koye laawol gonɗen
kala ko mbawno ɗon wadde goo jagge wonde on puɗɗanoko limore nde noon hankkatine fuɗɗima daroɗen daron ɗen ko jeyɗen Allah jarama on jarama